السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله وأحبابي في رسول الله صلى الله عليه وسلم. مسيب جلب حياكم الله وبياكم. حال هكون يوتر من كوكو فاتيكو أندم تجم أندم هاي أكو بيتك نكوج مندي سيرتو إنن كالدم كوي لين يولم سبحان الله. ندير فوتان كوب كيورنا بنغورنا فوتان كوب كيورنا بيتك نجروم galle mako gallam biye ko biyam nyamdu mako nyamdam bottani mako bottaram jewdi mako jawdam kala ko jeeyda ko mi jeey kala ko badmi hen musata hay goto en jawaram ha galleji men en jabata na wadde ko wete ko miruji batta ko wete ko kalasal be ko galleji ledde go fone soyno goddo adanda bande no wurde anda no gurdata kala ko manke da walluma kala ko manka ballam go fone soyno goddo bottani men ko wotiri wala hande subhanallah sa naata ko wete ko en fuuta men hande subhanallah galleji ko ngoni ala andi galleji men di ko mbadi ko wete ko musibaji gondi hen e yorde berde wonde e leƴƴi men di e galleji men di te tasko den en men ken namdete be dum jomiraado subhanahu wa ta'ala wiraton ya ayuha an-nas اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا الله أكبر الله تجي من كوكبتك ويهم يجيب كل الله كونك تجي من كوكبتك النفس هو تفتن الوقت وين بامن آدم إن ذا بامن آدم وتجي كوكبتك يمن حواء هل كوني فاندار من آيو الله يوتون كل الله كون نام تسوي من كوكبتك أنت ماجم الله كون نام تسوي أنت ماجم هل تمبرنا لين أنت ماجم سبحان إن الله كان عليكم رقيبا الله كون نام تسوي من يلا ما درني أنت ما hande en ɗamen koko boni en ɗamen koko fusi jurum ala te kala taƴƴo en ɗaɓɓuɗum anda allah koko taƴal ma nelaɗo men salah sallam yaqulu rasulullah sallllahu alayhi wa sallam la yadkhulu ljannata qati'u rahmin o kama qala alayhi salatu wasalam nelaɗo wi natata aljana on taƴo ko wiyete ko en ɗam muɗum no allah tagno en ɗam de o wi en ɗam ko yo tello e dow leydi en ɗam wimi tellatako allah wimi tello wimi tellatako sababu mbeɗen somi tellimi komi taƴeteɗo allah wimi tello kala taƴƴo mi taƴƴo ɗum الرحم معلقة بالعرش تقول من وصلني وصله الله ومن قطعني قطعه الله en ɗam nan nangte ko wiyete ko arshi allah ki on bo wi holɗum kala jokkuɗo kam allah jokku ɗum kala taƴƴo kam allah taƴi ɗum ƴeewe galleji min hande ɗi jiiduɓe yummo e baaba kamɓe jiidi yummo baba kamɓe dende reedu woto kono subhanallah en ɗe maɓɓe koko taƴi hakkude ɓe kaldata ɓe kaldata eɓen ɗon gonde galle goto eɓen ɗon gonde wuro woto eɓen ɗon gonde nokku goto ɓe kaldata eɓe tekkodiri subhanallah ɗon koye galleji men ɗi woni go fof kadi haaside goɗɗo go fof ne jarani ɗum dawrude hande dabrade miñum walla mawno mo jiidi yummo e baaba e enɗam ɓen ɗon ko hunde hulɓe nini kaldata ƴekkiraɓe nan gonde galle ene ndesiri e galle goto eɓe tekkodiri ɓe kaldata neɗɗo e yummum ko ɓuri hulɓe neɗɗo e jinnaɗo ɓe aɗa wonde jinnaɗo ma on kaldata aɗa tikkade yumma walla tikkade baba ko hunde ko musiba tikkere e galleji men haasinagal e galleji men dabruji e galleji men liggeji bonɗi e nder galleji men ɗum koye enɗe men tawete te ko bande ɓurɗo ɓattade waɗatama ɗum ko hunde hulɓinide te tesko wallahi kala ko mbaɗɗa ɗo jiyaɗo allah kala mo dabruɗa ɗo kala mo bonɗa ɗo feere muɗum andu ko a ñawtere nder ñalawma darki kadi nani galleji men ɗiɗi musibaji koye men ɗo woni koye men tawete ɗum waɗi kala ko gummonɗen saktirtu men kala ko gummonɗen yahata holko jeeyi sababu eɗen jorodiri ɓerɗe koye men hande kala mo ceekɗa becce mum a tawata toon tewa ƴiƴam tawata ko wiyete ko hayre yorno kos ɓerde nde ko kaaƴe gon toon hay goto yiɗa goɗɗo jaam mo jiiɗɗa yummo e baaba an sa añani mo jiiɗɗa yummo e baaba jaam holmo jiɗanta jaam musiba gonaɗe men oɗo sahajo nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam ne haali hadis to banggue tikkere wurde ha gurda ko wiyete ko tikkere maaya e tikkere te ko mo jiiɗoɗa yummo e baaba walla mo jiiɗɗa baaba walla mo gonduɗa galle so ƴeeka so kayne so pase mo gonduɗa oɗon tikkodira qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam la yuhillu lil muslim an yahjura akhahu fawqa thalathin faman hajara fawqa thalathin famata dakhala an-nar nelaɗo wi sallanta julɗo tikkande julɗo banno ko ɓuuri ko wiyete ko balɗatete sa tikkini julɗo bande balɗatete a maayi yolne nde ko jeygol paɗa wona haalam ko haala nelaɗo kala mayiruɗo tikkere yo andu jaññama ko wiyete ko jeygol jahannama yo allah dallu enen holko jariɗumi tikkere min sahaɓe ɗo ronko famde holno neɗɗo tikkiranto holno neɗɗo añiranto holno neɗɗo dabroto neɗɗo mo jiidi yummo e baaba walla mo jiiɗɗa baaba walla mo gonduɗa gal walla ni hay goɗɗo johowo musidɓe ƴewteɗen koye men galleji meɗen ne ñawi ene boni liggeyaji ene keewi dabroji ene keewi
enɗe meje men ɗe koko taƴa walla ni jiya e gonɗe galle gonɗe famille koye famille men wonde taw ko konko rendinto famille o fof o ara ɗo o haala konngol o fayto o haala konngol o rendini neɗɗo e yummum o rendini neɗɗo e joom galle mum o rendini neɗɗo e bawmum o rendini jiidiɓe yummo e baba ha carodira taw ko konko jeeyi sababu te koye famille men o jeeya o mandere men so yimam an o holluma yeeso lamɗo so yi oto holle yeeso lamɗo taw ko konko rendini men ko nammama qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam la yadkhulu ljannata nammama nalaɗo wi nammama natata aljanna woni fof woni nammama caskinowo hakkondema o haala ɗo o itta haala ma o haala to o totta kay o rendini mon ha pusan ha fawi mon fusa te taw ko konko te o mondere mon oɗon gandi mo musiba so andama e galle yo yaltine galle o bandiraɓe galleji meɗen ñawi galleji men ɗin kulɓini en ɗemeji men pusi en ɗemeji men bonni en natti yurmodirde en natti jogodirde gacce gofo ko surtata goɗɗo ko ɓuuri hulɓinade ga ɓeɗo hulɓini muynidɓe endu woto jaa ha karmodira jaa ha tikkodira jaa ha dabrodira galleji men pusa keeɗa to mi heeɗa hay goto halda e goɗɗo haade te gande kon ñawdeteɓe ñalawma dargue Allah koko namdono en ɗammon ɗum Allah koko namdoto yo Allah dandu en Allah fammin men bandiraɓe aduna ko gasata pewnen ko men ko neɗɗo wawata dañde ko ɓuuri ko wiyete famille muɗum